Jam hiire mon, banndiraaɓe dingiral Jammo Bela, hetto Bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo Daarol Ndikiri Joom Moolo e nder deftere mawɗo men Yero Dooro Jallo. En ngariino ñannden noon haa Hammadi yenni laamu, eɓe pewja yo Hammadi dog gila o nanngeede. Ko e ɗum njiɗɗen jokkirde so Allah jaɓi. Dogdu Hammadi. Ndikiri ine jayloo, ine miijoo ñalɗi mum mettuɗi e mettuɗi naalankaagu fooɗanii mbo, gila ñande o yenni galle Hammadi Garba en haa oon ummanii warde mbo, o dogi. Jooni kadi ɗemngal makko ɓoccitiima mo haa o yenni laamu, te ko jogorɗo sokeede e yooloyeede to artata. E ngol so daɗii, o woppat naalankaagu, o ɗaɓɓa gollal gonngal, o wuura heen. Yimɓe laamu ɓe ina mbaaldi tikkere mumen, ina njiɗi nanngude Hammadi. Kono o tawaaka e suudu ɗo wonnoo ɗo. Ɓe njiyaani so wonaa Moolo e Buuba. Ɓe nganndaa so diw walla o sor, ko leydi moɗi mo walla o safa, ɓe nganndaa. Neɗɗo fof wiyata mo ko ɗo naati. Ombo yaha haa o ari e wuro, o tawi eɓe nanngi waandu, tawi baaɗi ina tampini ɓe, mbonni gese maɓɓe fof. Gooto e maɓɓe fewji haa nanngi heen wooturu, addi ndu wuro. Ɓe kumi ndu, eɓe pewja no ɓe mbardata ndu, tawa ko bargol ɓurngol bonde ngam yoftaade mayru ko baaɗi ɗi mbonnata gese maɓɓe ko. Gooto fof ina fewja feere nde yii ina ɓura muusde. Ɓe mbiya, "Piyee ndu looci haa ndu maaya." Ɓe mbiya, "Taƴee junngo e koyngal, ngoppon ndu yaha." Ɓe mbiya, "Taƴee noppi ɗi e laaci ki, ngoppon ndu yaha." Hammadi ina darii, ina heɗii peeje ɗe haa ɓooyi. Tan o tuggi feɗeendu hakkille, deƴƴi seeɗa, o wi, "Keɗee, keɗee." Yimɓe ɓe fof ndeƴƴi, keɗii. O wi, "Ngaree, ngaree gay, mi yii feere moƴƴere." O juuri yimɓe ɓe, o hucciti e waandu ndu, o darii, o wi, "Poɓɓee, poɓɓee, feere arii." Ɓe poɓɓi haa juuti. O wi, "Ndee ɗo feere mema haa leydi." O taari waandu ndu, o arti, o darii. O wi, "Wonaa njiɗɗon ko ndu maaya maygol bonngol?" Ɓe mbiyi, "Eey, ko ɗum min njiɗi." O jali, o wi, "Onon fof on nganndaa no waandu leeftirte. Hannde nganndon ko mi aga baali ɓooyɗo haɓde e baaɗi." Ɓe poɓɓi. O wi, "Mbaɗoton ko ngaddon waare leɗɗe, ngaddon ɓoggol njamndi, kaɓɓon leɗɗe ɗe haa tiiɗa, kaɓɓon e laaci mayru haa tiiɗa, kuɓɓon leɗɗe ɗe haa njappila, kumton ndu doga. Sukaaɓe dawaaɗi ndiiwa ndu, e ndu doga, leɗɗe ɗe ina kuɓɓa, ina piiloo e koyɗe mayru, e ndu suma haa ndu maaya." Nden Hammadi joofni feere mum, ɓe poɓɓi, ɓe mbi ko nde feere tigi moƴƴi. Ɓe ngaddi leɗɗe, ɓe kaɓɓi ɗe haa tiiɗe, ɓe totti Hammadi yo haɓɓu e laaci waandu he. O tiindi e mayru tan, ndu giddani junngo makko, o dogiri caggal, o yecciti e yimɓe ɓe, o wi, "Mi siftori mboɗo waɗi memde waandu. Yo gooto e mon ar haɓɓa e laaci mayru." Ɓe kaɓɓi haa tiiɗi, ɓe kuɓɓi leɗɗe ɗe, ɓe kumti ndu. Ɗoon tan ndu dogi, ndu ŋabboyi dow suudu huɗo. Ndu huɓɓi, gulaali ngolli, "Waandu sumi wuro, waandu sumi wuro." Eɓe mbeddoo ndu kaaƴe e cabbi. Ndu diwa kadi, ndu ŋabboyi dow suudu wonndu, ndu ne huɓɓi. Dawaaɗi ina cakki ndu, ina ngofa. Sukaaɓe ina ngulla, leɗɗe ina kuɓɓa e laaci mayru. Ndu huli memde leydi. Ndu diwi suudu fof, ndu yana e dow suudu wonndu, ndu ne huɓɓa. Wuro fof ko cuuɗi huɗo. Ni waandu duppiri wuro haa ruyi, ndu dogi, ndu fayi ladde, ndu woppi wuro ina huɓɓa. Yimɓe wuro ndutti ina ɗaɓɓita koɗo pewjunooɗo ndee ɗo feere bonde o. Kono tawi Hammadi ƴetti cawgel mum, adii waandu dogde, yalti wuro ngo. Omo heñoo, oto yimɓe wuro ɓe ngabbaade mo, omo huli. Ɗo dogata ɗo, o hawri e gorko ina ummii to fayi to. O naamndi on mbele omo waawi ñalloyde wuro wonngo yeeso makko ngo. Gorko wi aɗa waawi, so koninkooɓe ɓe leeltinaani mo. Hammadi, ko ɓeen koninkooɓe ngoni? Gorko o wi koninkooɓe leydi ndi eɓe ɗaɓɓita naalanke gooto ina wiyee Ndikkiri Joom Moolo. On ko jinnuɗo laamu ngu ene dogi. Laamɗo leydi o sarii konuuji e leydi he. Kala ɗo naati yo ɓe nanngu mo, o adde o ware. Denndaangal gure laabi ɗi ndewmi ɗi koko udda. So a yehii seeɗa ma taw ɓe ɗo laabi caliɗaa. Ma ɓe naamndo mo so aɗa anndi Ndikkiri Joom Moolo, kono wii ɓe anndaa, wota leeptaade e meere. Nde wonnoo gorko anndaa ko kanko woni Ndikkiri, haalan mbo tan ɓenni, woppi ombo futtini gite, ombo miijo. Tawi nde jinnol Hammadi ngol yalti, sari sakti e leydi he fof. Gila ñande o yimi ngol, eli rondi ngol, nawani laamɗo mawɗo o. Allah no ngol foti bonde e mettude mbo, o laabi, o sari konuuji e leydi he fof. Ɗo Hammadi naati fof, yo ɓe njaltin ɗum, ɓe ngadda. Jeyngal sara e leydi kala, ɗo yiya fof yo nannge. Kono hojom tawi kono uddi gure e laabi leydi mbo ɗaɓɓite. Kala ɗo joom wuro woni, yamiroore ari e mum, wonde so Hammadi ari ɗoon, yo nannge. Kala mboftuɗo mo so yiitaama, ko leepteteeɗo leepte cattuɗe. Nden Hammadi nani oɗo wakar bonɗo, o wi ko jooni darnga dari. Ɗoon tan o ferindi ladde, o fayi to wiyetee Beyli Cayɗe, sibu toon ina joñi, laamu ngu heewaani toon koyɗe. Ndikiri ina wondi e ngol ɗo kulol barowol, ina yaha tan, ina miijoo ndu ɗo jiiɓdu, ina ɓeydoo heɓtude bone mo ɗemngal mum mo fooɗanii ɗum o. O yenanaa ɗemngal makko ɓattini lajal makko, sabu so jaggaama ko barateeɗo, tawde laamɗo leydi o daŋni ƴiiƴam makko, yamiri kono yo yaltin mo kala ɗo naati. Koninkooɓe nguddi gure, cohi laabi, ina ɗaɓɓita mbo wuro e wuro, galle e galle, suudu e suudu. Ina ndokka yamiroore, ɗo nannga fof, yo ware ɗoon e ɗoon. Ombo yaha, ombo miijoo ɗo bone jogori yumtude. Holno o waɗata jooni tawde wuro naatotaako, ladde wuurtaako? Ombo yaha, gerle puttooje ina ɗeŋƴina mo. Himo himo ina ɓeydoo heewtude mo, bawɗi kulol ina ɓeydoo fiyde nder ɓernde makko, haa noppi makko ɗi mbatti fooɗanaade mo dille ɗe ngoodaani e sara makko fes. Ombo jayloo, ombo lemoo, kala ko yitere makko nde leƴƴi, wayata mo kono koninke darii ɗoon ni. Hakkille makko owi, haa watti ɗeŋƴaade e mbeelu makko. Ombo yooli e ngoo ɗoo miijo, ombo heñoo. O tinaani haw tawi baañoowo ina ñeŋtonoo kooba. O fecciti hakkunde mabba e baañoowo. O yii Hammadi, o yiɗi dartinde ɗum gila laawaani ba, o heedi leggal. Tan Hammadi yecciti, yii neɗɗo ina tami fetel ina fayi e mum. Ndikiri sikkitaaki wonde ko koninkooɓe ɗaɓɓitooɓe ɗum ɓe hawri ɗo. O girñiti, o fayi e kooba. Nde ba tinata tawi o ɗeɓi feraade ba no jogorɗo nanngude ba ni, ba laawri semmbe kulol, sammeere laaci hoyni, ba naati e ladde. Hammadi sawndii ba no jogorɗo suurde ba ni. Eɓe njoorto e calli, eɓe ƴeŋte e tule no gaynaako coggiroowo ngaari ni. Kono goonga o, gooto heen fof ko wonki mum danndoyta. Kono hojom tawi ɓe mbirniima gite baañoowo, o ñalli rewde e koyngal e holcere, ina palfaltondira, o anndaa heen no gardiiɗo haw tampi. O rutti, ombo haawa o neɗɗo coggiroowo kooba. O hooti, ombo ferliti e ɓernde makko wonde ko kuume no hawri ɗo, ina ari soggidde kooba mum, sabu neɗɗo o waawata ni dogde. Kanko ne, kulol abbitii mo, o dogi, o hooti. Ko yaaretenoo balɗe tati, Hammadi waɗi ɗum ñalawma gooto. O yetti Beeli Cayɗe, o ari, o tawi ɗoon sehil makko tedduɗo, Ceerno Alfa. Ko oon woni Ceerno Gundooji, duumannooɗo wuro maɓɓe. O yetti tan, tawi Ceerno Alfa ko tinɗo, ombo ɗaɓɓi he, heñinaani mo nder suudu uddi. Ɓe calmotiri, Hammadi haalani mo bone keɓɗo ɗum o. Alfa wi mbo, mi tini sabi yamiroore laamu ari ɗo, wonde ari ɗo e joom wuro ngo, wonde so a ari ɗo, ya nannge ngaddeɗaa to laamɗo. Hammadi ŋaaɓi huno, wi ɓe ngari haa gaasati. Ko ɗum dey boni. Alfa wi mbo wonɗo e suudu he haa jamma, ɗaɓɓen feere. Kono mi yiyaani fof ɗo mbaawmi moftude mo hakkunde hoodere e raƴñere kisa so wonaa nokku gooto. Kono mi sikkaani so aɗa waawi wonde toon, sabu gonɗo toon o ko ceerno suufiyanke mawɗo, kanko tan gooto e ladde. Hammadi wi holno wuurdi toon? Alfa wi ombo fewni suudu makko, o asi ɓunndu, ombo yara heen. O rema ngesa makko, o ñaama heen, omo rewa joom makko. O alaa toon debbo, o alaa toon ɓiɗɗo. Hammadi wi nawam toon. Alfa wi on mbaawaa wondude hay ñalawma gooto, sabu on ko suufiyanke, alaa haaju aduna. Aan ka naalanke, a alaa haaju diine. Hammadi wi min alaa mo ndonkumi wondude. Kadi so tawi ko naalankaagu ngu mi woppi, Te mi wonta rutto heen, sabu ko keɓmi heen e mette ko yoni kam haa ɓurti. Jooni njiɗmi ko mballaa mi, mi suuɗo toon haa laamu ngu ɓuuɓta. E nder ɗum, mami janngu e makko juulduɗi, ndaña baraaji. Caggal ɗum, mi ɗaɓɓoya golle, mi wuura heen. Ndeen ɓe njeewtidi, Alfa felliti nawde mo to Ceerno Suleymaani, o suuɗo toon haa laamu ngu deeƴa seeɗa, ɓe ɗaɓɓa feere wonde. Ɓe njooɗii haa jamma jenngi, koyɗe taƴi. Ɓe ngummii, ɓe naati e ladde, faade to wiyetee Lugge Caafaaɗi. Eɓe njaha, kono Allah e kulol, Hammadi ardotaako, heedata caggal, ina yaha tan, ina fero Alfa. Ɓe mbaali yaade, ɓe ñalli yaade, haa mutal naange ɓe njetti. Hammadi yii o nayeejo moƴƴo mbaadi, mo waare raneere, no wiro harta, kanko tan e nder nde ladde. O jaɓɓii ɓe, o teddini ɓe. Ɓe kaali ko addi ɓe ko, caggal nde o naamndii innde Hammadi. Hammadi wiyi, "Inndam ko Hammadi Kummba, lollirɗo Ndikiri Joom Moolo." O ɗaɓɓi yo Hammadi fillino mo nguurndam mum, gila ɗo watti hakkille haa ɗo yahata ɗo, ko aldaa e suuɗde hay huunde. Hammadi haali haa gasi, ko aldaa e suuɗde huunde. Ceerno Suleymaani haali sarɗiiji gondigal maɓɓe. Hammadi jaɓi, tawde alaa ɗo fayi. Allah e tampere hono hojom, tawi ɗoyngol ferima mo, o ɗaani balɗe ɗiɗi deggondirɗe. O tinaani hay huunde e nokku he. Alfa woppi mo toon, arti gila yimɓe kattahi ɗum. Almuddaagal Hammadi e almaddaagal mum. Hammadi fini, yii nde ladde no wayi yooɗde. Leɗɗe ina mbelti, ina njibina haa ndaasi e leydi. Piindi ina uurda banngeeji fof, maa mbiyaa kuɗi ɗi e leɗɗe ɗe ngoni koye juulde paddondiral piindiiji. Calli ndiyam ina ndogira banngeeji fof e ladde he. Kala sahaa e ñalawma nde njaltuɗaa, cikkataa ko ndeen ladde nde ɓuri yooɗde. O ñalli yeeɓde nde ladde haa naange fiɓi mbuuɗu, o wayni e nokku he, naatoyi binde goɗɗe. Jamma ina moytoo caggal naange haa yuurniti kurumbaare mum e dow nokki he, niɓɓere e deeƴre kooni. A yiyata ko jalbi so wonaa sooti e hoodere. A nanata dille so wonaa ciikaale come e kultinaale mbatooje e nder nde ladde Allah e yoolombere. Hammadi yalti cuurel mum, darii, hoyni koode ɗe. O yii no ɗe mbayi laaɓtude, maa mbiyaa ɗe ngoni koye ñuumotirde, eɗe njala e nder ɓerɗe majje. O tinaani haa ubbaango mbaroodi seeki deƴƴere, ngo dimmbi ladde nde haa mooƴu sammi. O nani dogirde edi e goobi e girji. O heñi, o naatti e cuurel makko gaɗa haralde. O suufi hoore, omo lemo. O nani ko ɓuri añde ko, so ŋuuñaango fowru e daaɗe puppuɗe ina njaabotira e nder laddeeji goɗɗuɗi. O heñi, o uddi cuurel makko, o leli, omo nana njuuloori Ceerno Suleymaani ina wujja darɗe jamma. Kabbiraali e calminaali ina njokkondiri e njuuteendi jammaagu he. Ndikkiri ina leli, ina miijo. O anndi o naati nguurndam ngoɗɗam, kono hay wuurdude ɗe kulle ladde hulɓinaade ɓuri hoolnaade hannde e ɓe yimɓe laamu ɓe nuunɗataa, njurmataa. Ndeen jenngi, o jebbalini ɗoyngol. O fini subaka, o yehi lootoyaade caangol. O yii gese ina oori yaha, butaali e cammeeje ina liiƴodoo e henndu, te hay gooto alaa e nder majje. Heddii omo miijoo hol jeyɗo ɗe gese. Kono batte neɗɗo fof alaa e nokku he. Waɗi sahaa o yiɗi naamndaade Ceerno Suleymaani jeyɗo gese ɗe, kono o hulti, sibu oon wiinoo mo gila adan yiɗaa hay gooto naatta e fiyakuuji mum. Kono fiyaaku ɗe gese ina haawi mo sanne. O jooɗii balɗe, subaka fof omo dawa e gese he, mbele ma o yii hay so ko winnde e gannde walla laawol yimɓe. Kono alaa fof ɗo yii batte neɗɗo. Waɗi sahaa o felliti naamndaade Ceerno Suleymaani jeyɗo gese ɗe. O ari haa o ɓadii, o jasjastini ko juuti, o hulti kadi, heddii omo ɓaarna. Ceerno Suleymaani anndi won ko yiɗi naamndaade, omo hersi, wii, "Giɗo Allah, mata won ko njiɗɗaa naamndaade?" Hammadi wii, "Yo Allah juutnu balɗe ma njuuloori. So goonga, naamne keewɗe ina njiiloo e hoore am he gila ñande ngarmi ɗo. Kala ko njiimi ɗo ina haawi mi." Ceerno wii, "Naamno kala ko njiɗɗaa." Hammadi wii, "Mbiɗa haawaa no njiitirɗaa ga, kadi mbiɗa haawaa ɗe gese, sibu mi yaani e majje batte neɗɗo." Ceerno Suleymaani deƴƴi, jiiwi, ina miijoo ko juuti, ina dimmba hoore. Hammadi sikki ko mettinɗo naamndal ngal, heñi wi, "Yaafo mi njuuloori so mi juumi e naamndal he." Ceerno Suleymaani Jali wi, "Alaa, giɗo Allah juumaani. Mbiɗa tammbinoo e ma ɗee ɗoo naamne, sibu neɗɗo fof garɗo ɗo naamndoto ɗee naamne. Ma mi waɗan naamne ma ɗe fof jaabowol gootol, pofta, ngannda ko addi gese ɗe ko fof." Ceerno Suleymaani wi, "Ɓinngel am, ndin njibinaami ko e galle ngalu keewɗo ɓesngu. Nden mi yonti naatde jaŋde, ngaddanaami ceerno jannginoowo, ganndo moƴƴo, ene wiyee Umar Samba, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. O janngini mi kala ko Allah waawani mo e gannde, gila mbiɗa wagiri. Nden mi yonti waɗde hoɗande, neenam e baabam cuɓini mi suka debbo moƴƴo, joom needi e hakkille, o yooɗi haw lolliri piinde kaŋŋe. Innde makko ko Banal Buulo. Min nguurdi duuɓi ɗiɗi. Subaka fof emin ɓeydo yiɗotirde. Kono ɓooyaano junngo hoddiru seerndi min, tawi ombo sowi dikkundu makko. Joomiraaɗo nodditi mo e nder jibinirgol he, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Kono e muuyaande Joomiraaɗo, ɓiɗɗo o daɗi." O deƴƴi seeɗa, o yiili hoore, o wi, "Ɓinngel am, ko ɗo leydi ndi e njaajeendi mum faaɗiri mi, aduna o niɓɓiɗiri mi. Jeewte yimɓe ɗe mbaari mi kono cirkaali colli ni. Alaa ko welata mi so wonaa teelde hooram, mbiɗa miijo. Watti so mi ɗaaniima, o ara e am e koyɗol, o findina mi yo mi ummo mi juula. Mi yiya omo yooɗi, omo welti. O waajoo mi woto mi suno e makko, sabu omo welti to woni to. O wiya o yiɗi tan ko yo mi rew joomam no moƴƴi, no moƴƴi. Gila ñande heen faade hannde, fittaandu makko seeraani am. Kala ko haalani mi koyɗol, so mi finii, mi yiyat ɗum no haaliri ni. Nden hitaande filtiima e nattugol makko, neenam e baabam fof nattiɗi e nder hitaande wootere. Yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe, yaafo maayɓe juulɓe." O janngi Faatiha e dow pittaali maɓɓe, o jokki yeewtere makko. O wi ko ɗee ɗoo mette, o wi ko ɗo mettam ɓeydi. Gila ɗo pellitmi woppude kala ko faati e fiikuuji aduna, mi soklira dewal Allah tan. Ittumi ɓiyam, ndokkumi miñam gorko dewɗo e am o. Mbaylumu fiya kam e junngo jeyɗo binndi mo yitere mum ŋoŋata ɗaanotaako. Ɓooriimi e renndo e jiibduuji mum no leeɓol ɓoorotoo e conndi cojjundi ni. Pellitmi yaltude wuro, mi rewoy joomam to woɗɗi soklaaji yimɓe e jiibduuji mumen. Yimɓe fof pawi mi kaaɗi, ɓe mbii ko mi dabraaɗo. Ummiimi, naatmi ladde haa Allah addi mi ɗo, ɗo ngonɗen. Gila ndeen, mbiɗo ɗo rewa joomam. Mi woni ɗo 31 hitaande. So tawii ko gese ɗe njiiɗaa e ladde he, ɗe ko ngar artiri, ko miin woni sabaabu woodeede ɗe e yamiroore Joomiraaɗo. E nder duuɓi gadanɗi ɗi, lebbi seeɗa fof mi yahanno wuro, mi yaddo e nguura. Ndeen ɓooyi, mbaɗtumi remde ɗo nguuram. So mi soñii, mi itta e gawri he ko ina yona mi nguura fodde hitaande. Ko heddii ko, mi sara e ladde he, mbele ndiwri e kulle ina ñaama e warñeendam. Ko ñaama heen fof, ko heddii ko so toɓii, fuɗa, hitaande fof waɗa ngara artiri. Ina ɓeydoo yaaji. Ko ɗum woni ɗee ɗoo gese ɗe njiyataa ɗoo ɗe. Kono noon kadi, dene e buuɗi e jaheeje ɗe njiyataa e takko beeli e calli ɗi. Gila ndeen feewde jooni, hitaande fof gese ɗe ina ɓeydoo. Ko ɓuri heewde e ko remetee e wuro ina fuɗa ɗo jooni e ladde he, sabu leydi ndi ina moƴƴi haa alaa ko nanndi. Kono hay gooto alaa e nde ladde so wonaa enen ɗiɗo, Allah woni tataɓo men. Ko Ceerno Suleymaani haalata ko fof, Hammadi ina ŋaaɓi hunuko, ina heɓiri terɗe mum fof, ina ndaara mo, ina haawa o neɗɗo. O haali haa o joofni, o ummii, o habbiri, o woni e juulde. Hammadi ƴetti alluwal mum, woni e reftaade winndannde mum. Ndeen, Ceerno Alfa suuɗi toon Hammadi, o arti o jooɗti e beeli cayɗe lebbi ɗiɗi. Caggal ɗum, haaltooɓe laamu ngu ngari ɗoon e wuro he, ina ɗaɓɓiti ndigiri joom mooɗon. Eli ina fii lofuuji mum, njuuteendi leydi e njaajeendi mum, ina ŋati maayi Hammadi kala ɗo naati. Kono alaa ko nafi, sibu gila ñande o yenni laamu ngu, hay gooto waawaa wiyde ko ɗo o naati. O yiyaaka, o nanaaka. So guurɗo, so maayɗo, anndaaka. Ceerno Alfa yiɗi ɓeydude majjinde fiyaaku Hammadi. O yaltini nannanti wonde julankooɓe kaali wonde tawi so ko gorko ina maayi e ladde, ina cikki ko ndikkiri joom moolo. Ko ɗo laamu ngu fuɗɗi welsindaade fiyakuuji Hammadi. Ɓe mbii so tawi tabiri o maayi, ɗum gasi. Kono so tawi omo wuuri, ɗo feeñi fof yo nannge. Laamu ngu hatti jimɗi makko yimeede leydi he fof. Yiɗɓe cuñi, añɓe mbelti. Ɓe nganndaa ndikiri nani leli lugge caafaali, o wonti almuudo, wonti salginaade juulde, ina teena leɗɗe, ina defa hiraande bottaari, ina jannga Quraana e ñaawooji diine. Alluwal lomti hoddu junngo mum, kuɗol binndurgol lomti lanngal ñaañooru. Simme gasi, ndukiri duudaama, kono holno waɗata tawde alaa ɗo suusi yaade, saka o soodoy simme. Ceerno Suleymaani simmotaako, soodoytaa. Kañum golle mum ko rewde joomum, o ñallata ko hoorde, o waalata ko juulde. Nde nanɗaa jangtowol makko fof, ko Quraana o janngata. Ndikiri duuda haa yeeso mum ɓuuti. Ko ñaami fof o tuuta. Sahaa fof o wuufa jardugal makko ngal, o ɓuuco ngal haw tampa, o joƴƴina ngal. Kono safaara ronkori ko muñal. O enti fittaandu makko e simme haa laaɓi. Ndeen o ɓooyi toon, yeeweende mawni e makko no feewi, sabu o yimataa, o amataa, o fiyataa hoddu. O alaa hay ɗo yewti. Watti yaltude, o yaha ladde woɗɗunde, ɗo anndi Ceerno Suleymaani nanataa daande makko, o yima toon, o ama toon haa ɓernde makko sukki to o arta. Heen sahaaji tawa Ceerno Suleymaani ina nana ko yimata ko, omo wiya, "E hey mon yiwri colli, nguuroro-ɗee bannge ñaamo, so on ndewoyii waasetaake, hoto ngooree ngenndi aali. Nawnee kam calminaali, hoto njejjitee kaŋŋe rewɓe, oon wiyetee Billo Booli, jontaaɗo mo jolɓe ñemmbi, njetti noon mbo pille e wakuruuji. So demminaare nde uuri haa ladde ɓoorni kurumbaare, haa duule nanndi e joowe bokki, kammu geƴƴi rewo totti worgo, maaje ceeki duule nanndi e daarorɗe kelɗe, baawe mbañi kirndani dow jeeri, ngaari koral wanngi e dow beeli, ko mi jillotooɗo hay so mi nelanaaka. E ndiwre luɓe kam bibbe, koode kolle kam laabi jamma, mi seeka weeyo, mbiɗa jiima e beeli mawɗi, walla mi huyoo, mi yaada e lowooru. E joomam ñonko leydi, newna yettaade." Hammadi yima toon haa tampa, arta, ɓernde mum ina sukkiti, feewna ñaamdu mum ñaama. So gasni, ƴetta alluwal mum jannga. E nder gondigal maɓɓe he, Ceerno Suleymaani yiɗi mo jiɗgol ina mawni sanne sanne. Nden o anndi no Hammadi wayi welde daande ni, o janngini ɗum jimɗi suufiyankooɓe haa heewi. Hammadi hiira yimande mo annabaaɓe e sahabaaɓe, waliyaaɓe Allah ɓennuɓe. O ekkini Hammadi no waajortoo e no footirta ɓerɗe yimɓe e waaju. O tafi Hammadi haa moƴƴi. E nder ɗiɗo duuɓi tati, Hammadi reeni ko heewi e Quraana e ñaawooje diine. Nde tawnoo hakkillo ene weli, kala ko Ceerno Suleymaani janngini mo, ko ɗoon e ɗoon o reenata ɗum, te o yejjittaa. Ko Ceerno Suleymaani jannginta Hammadi ko fof dey ko yiɗde mbo e yurmaade mbo, sibu ko suka mbo finanaani nguurndam, ina buɓɓoo to e ga, anndaa ɗo fayi, ari e makko, mbo walla mo haa daña no wuurdi. Kono mo anndi jikku mum o wonaa jikku neɗɗo diiniyanke fes, alaa ko haali wonde suufiyanke. Sabu naalankaagu ngu ina mawni e mum haa ɓurti. Kala ko embo waɗa, ma naalankaagu ngu feeña heen. Ɓe ngondi toon duuɓi tati timmuɗi, omo janngina Hammadi. E nder ɗuum, tawi Hammadi holi. Comci addornoo fof ceekiima, ngasi. Ceerno Suleymaani wi yo Hammadi yah beeli kayɗe, ɗaɓɓoy koltu. Caggal ɗum, so o yiɗi o arta, o jokka jaŋde makko, walla o yaha bannge goɗɗo, o janngoya. Hammadi heblini yahde, kono ina huli woto laamu ngu nanngude ɗum. O dotti ñalaande o yahata, kono jamma o wallondiri dawol fof watta kirndol. So hiiri, o watta dawol. So ndeen heedi, o watta kirndol. Ceerno yi o natti hay himmirde ñaamde, anndi ko kulɗo yaade. O suusni mo, o wi, "Yah, laamu ngu nanngataa mo." O janngini mo daaɗe, o wi, "Kala nde kulɗa huunde, janngu ɗee ɗoo daaɗe, ma Joomiraaɗo hisne e mum." Ko ɗo o felliti yaade. O moyti, o arti e beeli cayɗi, o naatiri wuro ngo jamma, sibu ombo holi, ombo huli. Ceerno Alfa hokki mo comci haw holti. O artidi ko innde hesere, ndeen woni Hammadi Giɗo Allah e ceernaagu mawngu, omo bugi bugowol, omo tami kurusal mawngal, omo tappa jaɓe. Kono hay gooto anndaa ko kanko woni Hammadi Ndikiri Joom Moolo, so wonaa seernaaɓe suulɓe mo ɓooyata. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓii. Allah jaaraama, on jaaraama.